jam gen waali fini wiyete men nyande mawde nogas colte ujunde nogas e jeegom ina hawre tati korka ujunere temen nayi capannayi jeeɗiɗi fergo ɗanngal e nder suumayru korka Anas mo weli e Allah woni e mum wi min goni no ɗannottoɓe annabi nulaaɗo men mo jam e kisi goni e mum kayne dey o ñiŋatano korɗo dow taƴɗo wona kadi taƴɗo e dow korɗo Bukari ujunere e temedde jeenayi capannayi jeeɗiɗi Muslim ujunere temedere e sappo e jeetati ɗanniɗo koko suɓna so o muuyi o hoora korka so o muuyi o taƴa o heɓɓitoro ɗum caggal korka waddene yo wat ɗum ɓurɗum newademo ɗum ɗo jeeya koye koyfinoje sariya inaye sahabaɓe ɓen horannoɓe e ɗanngal inaye maɓɓe taƴatnoɓe ngendi kay ɓuranimi ngowandam no ndemandi ɓurdi jiggandam ngendi ko jeyi mo tawrumi taaniraɓam to parnortomi e ñantugalam to gese jeere e waalo jogino nguuram ɗo ilam ilatno waalo rontuno jeeri saro e pooɗam waameji ngummo jeeri juppoya e beeli saraji wuram miijom ruttima e ngendi baaba ɗo dasmi mbotam ɗo leydi muuɗa ha reedu heewi ete ala ko waɗata kam to cukaagu ha e fijjibam gila to dingire ha e ñandeji tuufugolam koyɗe dingire hanki gonno janginoje yontam tindi cifti e daari peɗɗitoji hakkillam ngendi so haalama mi siftora ko welatno kam raddoji e jammule ngabbugolam jamme lengi wela bukke yatile ungolam jamme bamburu ummorade urumaji gartugol gesam ha mangu fuɗɗi e joljolam ko ɗon cuɓimi yaadi bam hande woɗɗodirɓe am kono koto jiide to ɓerde badiɓe kam ko ɓen de goni yiɗɓe yaadi bam gila to kirɗeli e sorbojam ngendi somi wi mbiɗo sifoma mi gasnata e bindolam sabu ko jeymi so mbiɗo haala ene weytina ɓerdam teddinen ngendi ngam ko enen ndendi so on jabani kam am tawra sala Abdoul Toksel dodal Pular murtudo Diop yo jaam ñallu ñallen hen